Je suis très choqué par les massacres qui ont lieu, les massacres de Peuls qui ont lieu en Afrique de l'Ouest. J'ai toujours été très engagé pour combattre ces massacres, ces grandes tragédies humaines. C'est tout à fait inacceptable et je continuerai à me battre comme parlementaire pour faire en sorte que ces massacres n'aient plus lieu. Je suis parlementaire belge. Nous sommes présents maintenant au Conseil de sécurité. Nous sommes également présents avec la MINUSMA. Nous avons des moyens d'action. Nous pouvons également dialoguer au niveau de l'Union européenne avec la CEDEAO pour faire en sorte effectivement que les gouvernants dans ces pays puissent mieux protéger ces populations, puissent faire en sorte que chacun puisse vivre dignement, en paix, en sécurité dans ces pays. Et donc ce sera mon action dans les prochains mois et dans les prochaines semaines. C'était vraiment un honneur d'être reçu ici au Parlement fédéral belge, parce que la Belgique est quand même l'un des grands acteurs sur la scène géopolitique internationale. Et aujourd'hui, nous, nous croyons fermement qu'il faut une solution politique, il faut une solution coordonnée, concertée. Il y a beaucoup de gens qui s'imaginent que juste en envoyant des hommes sur le terrain, on peut tout régler. Mais déjà, il y a la MINUSMA qui existe au Mali, qui est la mission onusienne. Il faut essayer de la renforcer et il faut vraiment parler aux différents pays du Sahel pour faire rappeler les valeurs de la Belgique, les valeurs auxquelles nous, nous croyons aussi, et ne pas encourager des régimes qui peuvent s'en prendre à des communautés particulières. Et aujourd'hui, s'il y a un nettoyage ethnique des Peuls au Mali, au Burkina et dans d'autres endroits, c'est parce que les États ont failli quelque part. Mais nous sommes tous là pour accompagner les États. On leur pointe le doigt, on les accuse, mais nous travaillerons ensemble parce qu'il n'y a pas d'autre choix. Merci. Je m'appelle Diallo El Hadj Moussa, je suis Peul d'origine guinéenne qui vit et travaille en Belgique. Je suis candidat pour les prochaines élections pour le Parlement bruxellois. Nous sommes réunis aujourd'hui au Parlement fédéral ici pour alerter l'opinion internationale, alerter les décideurs belges et européens sur la situation de cette grande communauté africaine qui subit des persécutions un peu partout dans la sous-région ouest africaine. Il est de notre devoir d'humaniste de nous battre pour sauver cette communauté, en tout cas sauver toutes les communautés qui sont menacées de par le monde. C'est notre raison d'être en tant qu'humaniste. Merci. Yettama, on njaaraama. Ɗo e ngonɗen ko l'Assemblée des députés de Bruxelles. E ɓe mbaɗi min recevoir hannde he innde Tabital Pulaaku. E hannde Abdoulaye Diallo e ari yewtani min yewtere wonde fayida, yewtere moƴƴere, e yewtere nde yimɓe poti waɗde hakkille he muɗum. E makko noon mboɗi ɗo, mboɗi faala yawtude yaha Italie e Espagne. Eyyi, min ko Samba Mbaalo, mi salmini on, mi yetti on, mi jaari on no feewi. Miɗen beltani e ko kanko woni daraniiɗo Fulɓe ɗo he Europe. Ma on njii photo makko he nder assemblée o, o darani wallude Fulɓe, caɗeele Fulɓe, ɗe Fulɓe ɓe kawri, tooñaange nge Fulɓe mbaɗetee, Fulɓe ɗi mbaree nokkuuli ɗi fof, gila e Guinée Conakry, haa Guinée Bissau, haa Gambia, haa to Burkina Faso, haa to Mali, fof yimɓe ɓe hannde Pullo wota no hersir hoore mum ko Pullo, yo hultan wondema Fulɓe ɗi mbatta hakkille, yo en darano koye meɗen, ndannden koye men, wona anje goɗɗo yidde hoore mum. Ɗum noon yidde hoore mum ɗi tawa he yidde goɗɗo, mbakkiloɗen, ndannden koye men, njiɗen koye meɗen, ngonen neɗɗo gooto, mballondiren, njurmotiren, paamondiren. On njaaraama. Onon hooreeɓe cate ɓe, wakkilee, tammbitoɗen ngo'ol leñol. Jannguɓe ɓen, onon jannguɓe ɓen, ɗii dosiyee-ji ƴettaaɗi ɗoo, waɗee juuɗe mon e majji. Gollo, marɓe ɓen, mo kala yo waɗu. Enen hedditiiɓe ɓen, mo kala yo ƴettu kartal Tabital Pulaaku mbuuɗi 10 ngal wona soodeede Europe. O yoɓa catal ka o woni ɗon, o yoɓa mbuuɗu gooto e nder lewru ndun fii Tabital Pulaaku Europe, mbuuɗu 12 e nder hitaande nden. Men waawa jinndude ɗum, men gollana en golle kala ko yani. Hara hinaa say goɗɗum yani wo men nodda on, men inna wallee men. Si wonaa ɗum, en jooɗoto ɗo, wi'on Tabital Pulaaku gaynataa goɗɗum. Menen men jogaaki mbuuɗi, men maraa ganndal, men dogay ɗo haa men maaya, association mon maaya, hara haaju gasaali. Ko marɗo en e jannguɗo waawata waɗde goɗɗum. Si onon on pottike, mo kala wi'i, "Min ko oo domaine ɗo mi janngi, min ko oo domaine ɗo mi janngi," hinaa fewndo ɗon wonɗen. Min e maaɗa hiɗen haɓi. Kono haɓen hakkunde meɗen. Ñande haɓaɗen wo, enen ɗiɗo hawtiten haɓen ko haɓaɗen. Ɓe huulanii en, ɓe huulanii en e anna on fof. Tamondiren, saloɗen. Ko salontoɗen wo ko onon jannguɓe ɓen sacrifié ɗon, wakkilon, waɗon, ka tawɗon no hulɓinii wo, ƴetton menen ɓe janngaa ɓen puuson, ko menen wi'a ko lamɓe, ko menen woni waɗde. Wi'on ko menen woni waɗde. Onon, hison hara on nanngaaka, si warete, menen men ware. Onon jokkon dossier-ji ɗi. Si sokete men soke. Meɗen wakkili, menen meɗen sacrifié. Hannde, hannde si maayi fii leñol ngol, hita on wullu, miɗo yarli hoore. On faami? E mi mara goɗɗum ngo ko mi yanganto fewndo ɓuri leñol ngol. Kono non haray mi torike on, wakkile, jonnindiren juuɗe, ko wi'aɗen ko mbuuɗu, hay gooto ronkataa ɗum. Marɗo wo mo mara wo heɓa e mbuuɗu gooto e nder lewru ndun fof. Inchallah. Bon, haray wakkiloɗen en mo kala e men ŋata ɓernde mum nden mbuuɗi 12 on waɗa e nder hitaande. Jonna catal ka woni ɗon, kippa kadi haa ngal hewta Tabital Pulaaku Europe. So on kippi kadi meɗen udditi, kam men jooni meɗen waɗi email goo. Men accay on ɗon, men ndaara ka Samba Mbaalo jogii ɗon, men uddita ɗon email. En fop meɗen yahon ɗon, mbuuɗi ko waɗɗe wo on yi'ay, kadi yaari wo on yi'ay. Weltanike on argol mon ngol, kono non ɓeyden jokkondirde, annden en huulanaama, itten oo ɗoo ko Mauritanie, oo ɗoo ko Guinée, oo ɗoo ko Mauritanie, oo ɗoo ko Sénégal, oo ɗoo ko Gambie. En fop meɗen pullo ko pullo. Si tawii hara kala ko ɓe watta en, yo ɓe waɗidu en, si ɓe yenna en, yo ɓe yennude en, si ɓe piya en, yo ɓe piyude en. Kono ko woni wo ko woni. Hita en hulu, hita en hulu, wota en hersu, wota en aamu. Wuurooɓe ɓe yo wuuru, luttooɓe ɓe yo luttu, kono jokken procédure dossier o, ñande o gasi wo tawɗen dossier gaynanta en, ko hedditi ko on tuma en waɗay.